بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا ونحوها، وأن يعقد على نفعها دون أجزائها، فلا تصح إجارة الطعام للأكل ولا الشمع ليشعله ولا حيوان ليأخذ لبنه إلا في الظئر ونقع البئر وماء الأرض، ونقع البئر وماء الأرض يدخلان تبعا. هو عطف. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokki en kan diina, tabintinna en e hoore makka, timmina en kadi e makka. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, imo jokki, imo soggande e ñaawooje fii luwugol ngol. Luwugol piihun kun huutorta. Ɓe nganndi neɗɗo on, ko o hatonjini e huutorgol kon fow, haray alaa e juuɗe makko. E nder ngurndan maa ɗan fow, ko hatonjinɗaa e duncitorgol, a waawataa jogagol ɗum ɗon fow, hara ɗa mari. Soodugol kadi fow, hay si a mari jawdi, haray no metta ma fii. Ko waɗi piiji goo, haray ko seeɗa hatonjinɗaa e huutorgol, tawa non piihun kun, kun huutore ko juuti. Ena, au lieu mi soodugol ɗum ɗo, mi gollitira seeɗa ni, ko mi gollitira kon, ko mi jogii haaje mum ko lanna, luttira ɗon ni, no gasa mi yeeyitii, mi heɓataa ko soodanammi prix mo mi faalaa o. Accii mi luwa, mi huutora ɗum ɗo, beru kun ɗo, mi terto. No waawi tawa on tigi maraa ko soodira. Kono mo waawi luwude. Ko ɗum waɗi, ɓay piiji ɗin ko jinnday ɗum hakkunde yimɓe ɓen. Sharia on waɗi nooneeji, nooneeji no yimɓe ɓen waawata huuwondirde, mo bee duncitora ko woni e junngo goɗɗo, tawa himo weltori, himo jogii nafoore mum. No e ɗum, luwugol. Luwugol, imma ko galle, ka hoɗaa, maa ko nokkuure, ka duncora, imma waɗa atelier, maa waɗa ka yeeya, maa ko wette wonno. Maa hara ko piihun duncitorteekun, hono luwugol moto, luwugol brouette, luwugol ɗi nooneeji fow. Jooni non, fii wota lorra ar e goɗɗo e maɓɓe, kamɓe ɓe huuwondirde, ɓe ɓina tarafaani, ceene ɗen ɗiɗi. Luwoowo on e wonɗo e luwinde on. Fii wota goɗɗo e maɓɓe lorro, tawa ko o faandinoo kon kanko e nder huuwondiral ngal, o waawaali heɓude, ɗum shartiiji waɗaa. Ɗi shartiiji ɗi ɓe wiyata, wa yushtaratu, no shartina, ko sakkingol, ko howgol fii wota lorra hewtan ɓe kamɓe ɗiɗo non. Ko ɗum woni ɗi shartiiji. Ɓe wi, no Sayyidina Umar no lolli e konngol makko, o inni, "Maqati'ul huquqi inda shuruti." Haqqeeji ɗin, droitji ɗin, ko ɗi heɓotoo ko fewndo ka conditionji ɗin wallintee ɗon. Ko ɗum waɗi wadde mo bee, si tawii ko kamɓe haalta fota, mo bee waɗay conditionji mum. "Ah, min non si en huuwondiral o noone ɗo, haray ko si ko nii, e nii, e nii, e nii, haray ɗon miɗo wakkili, si naa ɗum haray mi wakkilaaki." Oya en na gasi, miɗo jaɓi ɗum. Min kadi non, ko nii, e nii, e nii, ɗum wiyetee shartiiji fii hiwgol haqqeeji ɗin. O sogganiino en haqqeeji ɗin, ko wonde ka jumla, o wi ko bee tawa ko luwetee kon hara hino anndaa. Fii ko faalɗaa luwde kon, bee anndaa ɗum ɗoo ko nii wa'i. Ko faalaɗaa luwirde kon, Sabu mum no waawi huntaade non. Ɗimmun ɗum, njoddi an kadi ko yoɓataa ko, ɗum kadi bee anndo. Yani, anndugol piihun wonaa kun e luweede kun, ɗum ɗon ko nafoore wonɗo e luwde on. Anndugol njoddi ko yoɓetee kon, ɗum ɗon ko nafoore wonɗo e luwinde on. O addi, taban ɗin ɗon sartiiji ɗiɗi, ɗum ɗon luwoowo e luwinoowo on fof no hatonjini e mum, o woni julɗo, o woni keefeero. O addi sarti goɗɗo goo tammo, fayde noon ko julɓe ɓen tun, e julɓe ɓen tun huutota ɗum ɗon. Ɗum woni hara huunde wonaande e luweede nden ko dagiinde. Wiigol no dagi e no harmi, ɗum ko julɓe ɓen jogii haaju e muɗum. Luttuɓen kañum, ko harmi kon, ko tawi goɗɗum heɓataako. Ko ɗum waɗi o wiino en, e dagaaki luwugol wano jiwo muɗum, maa ɗum korɗo muɗum, fii yo waɗe zina, on tigi hendo mbuuɗi. Maa debbo on luwugol hoore muɗum, fii yo ɓe waɗu mo zina, o hendo jawdi ndin. Ko noon waɗugol galle mum ɗen, e luwingol galle mum ɗen fii ko waɗe église. Tawa ɓay ɓe yoɓɓe ko porto, ɓe yoɓɓe buy. Dagataako. E o haalanno en ɗin ɗon condition ji. Jooni noon, ka détail gol, o wi: "Faslun, wa yushtaratu", no shartina kadi fahin, "fil aynil mu'ajjarati", e kum piihun huunde wonaande e luweede nden, maa luwineede nden, no shartina ma'rifatuha, anndugol nden ɗon, anndira nde bi ru'yatin, yi'ugol. Ara, yi'a otowal ngal. Way, ndaara, ngal huɓɓine, ndaara, annda ko toon jelu ngal rondoto, annda état moteur maggal on, pineeje ɗen, ɗum fof yi'a an, way, ngal ɗo gaynanay lan ko mi faalaa ko. Si tawi ko brouette wonɗa e luwde, ara ndaara mo, way, oɗo, way, oɗo, c'est bon. Maanaa yi'a huunde nde faalaɗaa luwde nden, yi'a. Anndugol, no neɗɗo anndirta huunde, ko imma gite makko ɗen. Ma si tawi ko anndirte no ɓowri ma no ɗum anndi memugol ngol. Himo anndire kadi sifanegol. O wi: "Aw sifatin", ma hara ko o anndiri huunde nde luweteende nden, ko sifa. Nde o sifana: "Miɗo jogii otowal luwinteengal." Ah, kon ko diiruwal, ko berlier. Woni ko ngal, hingal, ko neeɓaali ko ngal ari, ko ngal golli ɗo ɓuraali lebbi 2. Bon, ko mètre cube haa sabakaari ngal watta si ko njaare. E misal. Sifo haa o yana, ah, way, way. Non, ngal ɗo, non, c'est bon, mi faami. O wi, ɗum ɗon kadi no waawi yondinoreede sifa on, si tawi sifa on laaɓi poy, poy, poy. Si ɓe haldi ɓe fotti noon e on sifa. O addoyi noon, ɓe haldi ɓe fotti, jooni o luwi. O addoyi noon ko halda fotta yo luwine kon, tawoyi no luutondiri. No haray mo jogii haqqe kanko wonɗo e luwde on, firtugo fese, no, ko wiinoɗaa kon e ɗum ɗo no serti ka? No, yaani, yaani alaa toon, en du'ondiri. Min naasiba ngal ɗo waawataa lan waɗande ko mi faalaa ko. O wi: "Gayra daari", si wonaa galle. O wi galle ɗen kan sifa tun gaynataa. Ko honɗum waɗi si galle ɗen kañum sifa on tun gaynataa no addir ɗo ni kanko? Si nama galle. Miɗo mari galle. Aha. Ko on to ɗe woni ko Kobaya. Chambre ji jeɗu? Ko chambre ji tati. E cuisine, magasin, salon, ɗum ɗo. Kono no woodi ko hatojina e anndeede toon fayde hara ko yi'ugol. Anndugol taw yanji chambre ji ɗin. Ɗon kadi no waawi o wiya jooni ko 3 sur 4. Kono no woodi piiji buy toon ka nder galle, détail ji goɗɗi goo, kara han sifa on tun waawata ɓanginirde ɗi. Anndugol yanji chambre ji ɗin, dambuɗe ɗen, ko honno ɗe fewtiri, ko honno ɗe posori hakkunde majje e salon o, e hurgooji ɗin nder ton, yanji muɗum, pooji ɗin, e ɗin piiji buy non ɗon, détail hoy, détail hoy, koye tawata ko gite ɗen waawata anndinde on tigi, tigi, tigi. Kono ka haqiiqa, hay galle ɗen no waawi anndireede sifa. Tentinii o zaman mo wonɗen ɗo, piiji ɗin buy haray mesure ji ɗin no annda. No waawi wiide jooni ko yanji ɗin ko chambre be ko ɗum ɗo sur ɗum ɗo. Salon on ko ɗum ɗo sur ɗum ɗo. Chambre be no jogii douche, douche ji ɗin ko ɗum ɗo sur ɗum ɗo. Céramique ji waɗaaɗi ton ɗin ko ɗum ɗo. Fof no waawi sifaade na ko peinture waɗa, ka ko carreau waɗa, ko dalasa ɗum, ka ko ley on ko carreau la ɗum. No waawi sifaade tigi on haa ɓatto yi'ugol. No waawi filmugol kadi, ka téléphone ji jooni holla. Si ko filmugol ngol, ɗum haray ko konti yi'ugol. So on te waɗaali beauté plus. Wala kullin, ko ɗaɓɓa kon yo luwoowo on, ko yo anndu kon pihun ko woni e luwude, ko honɗum hunde. Est-ce que ko sifa ko faalaa kon? Si tawi o yahu o yi'i, alhamdulillahi, wa laysa ra'in kaman sami'a, yiiɗo e nanɗo wonaa gootum. Yiitere tew no ɓuri noppi sasa tew ka. Si o sifana, sifotooɗo on yo o sifor ko woni ton ko fow, ko njanɗi e ko fanɗi, ko waawata sifaade kon fow, o détailla haa laaɓa pos. O goonga e nder sifa makko on, sabu na si o ronki goongude, tawi mo suuɗi ton goɗɗum, ko tawata ɗum ɗon si feññinanooma oya, faale mum on ɗuytotono, ma o saloto fes. Ɗum ɗon so o feññinaali ɗum ɗon, si o yehi o yi'i haray huwa bil khiyar. O wi'i wa nahwiha, e ko nanndi e galle, piiji ɗi tawata no hatonjini tigi on fayda e yi'ugol, si annda tigi tigi mum on, ma sifane ɗo sifaaji sewɗi nder ton. Ɗum non ko charte. Wa an yaqida ala naf'iha duna ajzaiha. No jeyaa e chartiji ɗin kadi fii luwugol ngol yo sellu, hara ko on tigi haldi o fotti e joom muuɗum ko nafa huunde nden, wonaa e peccoy peccoy huunde nden. Ɗen anndi ijaara wo bay'ul manafi, woni, yani, location ko yeeyugol nafoore nden, wonaa ko woni e yaltinde nafoore nden, wonaa jon nafoore nden. Si mi luwiniima jooni suudu ɗo e nder lewru maa e nder hitaande, ko naftorgol ka nder suudu, naftorgol suudu ndun e nder on dumunne ɗon, ko ɗum ɗon mi yeeyuma, on nafa ɗon. Wonaa suudu ndun de. Mi yeeyaali ma kuriki, mi yeeyaali ma garage on, mi yeeyaali ma tande nde, mi yeeyaali ma chambre, mi yeeyaali ma salon. Suudu entière no ndu woniri non ko min jeeyi. Yabqa dar wa yabqa al bayt milkan li. Kono jooni a huutorgol duncitora on duncu e nder on dumunne mo haalduɗen non, ko on duncu ɗon mi yeeyuma. Ɗo o addu e masalan ngo e ley ga, no waɗi iskal, no woodi duncuuji e huunde ajza, tawata ko si ɗum ɗo iwi, no waawi ko ara lonto. Si ɗum ɗo iwi, no woodi ko arata lonto. E konngol makko ngol ɗon, hay ɗin ɗon dagaaki luwugol. Maanaa jooni, wano luwugol koloyru, luwa ndiyam mayru. Ɗo ko ajza, ko piihun kun tigi tigi. Ko luwa kon, ko morceauji mun ɗin, oya woni e duncitorde. Ko ɗum ɗon luwa. Ma mi luwina jooni nagge ɓeynge ɓiraaɗan ɗan, fii ɓiraaɗan magge on. Ɗum ko juzu min ajzaiha, kono ko ko woni e lontondirde. Ɗum ɗa iway tun, goɗɗum kadi arta. A ƴoogay tun, goɗɗan kadi ɓula. A ɓiray tun, ɓiraɗan goo arta. E konngol makko goo ɗo ko ɗum ɗon dagaaki. Fuqahaa e ɓurɓe ɗuuɗude ɓen wi'i dagaaki, ɗum ɗon dagaaki, kono ko selli kon no dagi. Ko selli kon hino dagi. Sheikhul Islam Ibnu Taymiya e woɓɓe goo ba'du muhaqqiqiina, hiɓe wi'i ɗum ɗon ella alaa e mun, no dagi. Jooni ɓe yari ɓe inni jooni luwingol koloyru ndu no dagi. Jooni ndiyan ɗan kañum jokku, ina min luwi koloyru ndu. Aqdu on haldi fotti on ko e hoore koloyru. Jooni kono ndiyan ɗan jokku, ndiyan ɗan wonaa kanjan tigi halda fotta e hoore mum. Ɓe wi si ko ɗum ɗon no dagi, jooni ndiyan ɗan wona ko taba. Aslan ko sama kala non. Goɗɗo luwataa koloyru ndu alaa ndiyan. Ko faandaa kon tigi tigi e koloyru non ko ndiyan ɗan. Ɓe wiɗa kadi ko luwugol nagge ngen, jooni ɓiraɗan ɗan jokkor. Tawi, si tawi faandaare makko nden ko fii yo ɓiru o yara. Si ko nagge nge, yoorunge, nge alaa ɓiraɗan, o luwataa nge ka. Donc, haqiiqa, ko ɗum ɗa tigi woni ko faandaa. Hay si takkoroyaama ɗa, kono haray ko ɗum ɗa woni ko faandaa. Ko imma wi'e dagaaki few, ma wi'e no dagi e hoore ajza on. Tawi o wi'i, "Fala tasihhu ijaratu ta'ami lil akil, aw lil akli." O wi'i, sellataa luwugol ñaametee fii ñaamugol mo. Nde wonno sharti sellugol luwaas, ko yo taw hara a naftoray ko luwuɗaa kon, kono kañum tigi heddoto ɗon, heddanto joomum. Si tawi noon a luwi ɓamaari ndi, fii a ñaamude, si a ñaami luttataa, so ari ko miran on o tawata ɗon. Hein? Ɗon aray ƴette barijo so ari, ko honto noon ko mi ñaamata kon? A luwi ni no la. Mi huutori. Si tawi si on tigi huutori luttataa, haray ɗum ɗon no yeeyo, kono luwataako. O wi, "Wala sham'i li yush'ilahu." Dagaaki kadi luwugol buusi fii huɓɓugol mo. Fii yo huɓɓu. Bine so huɓɓii mo, o sumi, o taaya lanna fes. Yani, al aynu la tabqa. Fala budda min baqa'i al ayn. Wa al istifada min al manfa. O wi, "Wala hayawanin li ya'khudha labanahu." Ko noon kadi mumunte kullum, o wi ɗo kanko dagaaki luwugol kum fii hendagol ɓiraɗam makkum on, kosan ɗam. O wi, "Illa fi dhi'ri," si wonaa ka sonnaajo muyninoowo, oɗo tun selli, sella ka luwa sonnaajo, yoɓa mo par mois, fii yo muyninane paykum makkum, boobo ma on. Ɗo ko honɗum luwirɗa sonnaajo on? Li ta'khudha labanaha. Ɗo ko fii a hendo ko ɓiraɗam ɗan hatonjinɗa e muɗum. Si wonaa ɓandu makko ndun hatonjinɗa e muɗum. Ɓe wi ɗo wo hino dagi. Ɓe jooni ka nagge ɗa dagaaki. Nagge ɓeynge ngen ma ngelooba mban luwa fii ya ɓiru. Lewru bee yoɓaa mo ko haaldu ɗon fottu ɗon ko. O wi ɗo nun ka neɗɗo on ɗon no dagi. Masala ko gooto. Ko honno sendi? Ɓe inni ko tawde wano ka neɗɗo on, wonde heɓeto darura, feere alaa, boobo, tawa himo hatonjini e muynugol. Jooni noon, masala neene makko maayi, ma neene makko no nawni, waawataa muyninde. Ɓiɗɗo Aadama ko ko teddi. Ɗo si heɓaaki sonnaajo waɗoowo fii Alla, muynina o boobo, heɓaaki ñaametee goɗɗo go heɓotoɗo, ɓa hari law nun wano no newaare woodiri jooni heɓugol ɓiraaɗan ko boobo yarne, ñaameteeji, Cerelac, Ninolac, Guigoz, ɗum ɗo e ɗum ɗo, hari ɗum alaa on tumaati. Hari tumaati boobo kecco, ko imma o muyna ɓiraaɗan yumma makko ɗan, ma hara ko ɓiraaɗan daabeeji ɗin, no ara hara ɓiraaɗan, hara daabeeji alaa fewndo, ma ko ceeɗu. Alaa kay ɓireede. Ko fii hiwgol neɗɗanke on ɓe wi'i oo ɗoo masala dagi. Kono muhaqqiquna en ɓe wi'i ɗoo, si en daginii tun ɗum ɗoo, ka dhi'r, muyninoowo, dhi'r ko sonnaajo muyninoowo yoɓee. Ɓe wi'i si en daginii ɗum, hara en daginii kadi ka, en daginay kadi ka mummunteeji. Ɗaa ko selli kon, no dagii hara hay ka mummunteeji. O wi'i, "Wa naq'il bi'ri," ko non ndiyan koloyru, maanaa luwa koloyru ndu. Kono fayda ko min ni kon naane, hara ko ndiyan ɗan tigi woni ko hatonjinɗaa. Wi'ee jooni en haaldii miɗo luwde ndu koloyru maa ɗoo. Jooni ndiyan ɗan naatorii ton jokki kañum. Ndiyan ɗan ko remorkaa ɗum, ko annexaa ɗum, naa kañum tigi woni ko faandaa. Ahan. Ko wi'ɗen kon ɗum ko sama karam. Ko takkagol fii wota wonu jooni ko ajza, ko ɗen ɗon woni ko luwa. Ajza al musta'jar, hara ko ɗen woni ko luwa. Kono wi'ɗen ɓay ɗoo koloyru ndun, ndiyan mun ɗan, si tawi ƴoogaama tun, goɗɗan goo artay, no sella luwugol ndiyan ɗan tigi. Parce que hay si ko koloyru ndun wowlaa fii mun, kono ko faandaa kon ko ndiyan ɗan. Naqa, ko ndiyan, ay ma'ul bi'r. Wa ma'il ardi, ko non kadi ndiyan leydi ndin. Ɓe wi'i ɗiɗo yadkhulaani taban, ɗi naatay ko ɗi jokkotiri, wonaa kanji woni ko faandaa. Jooni, luwa leydi ndin, fii ka rema, ɓay leydi ndin no mari ndiyan, ko yarniraa remu, ko remuɗaa kon, maa ko aawɗaa kon. Ko naa ko on faalɗaa waɗde, ko jardin on faalɗaa waɗde ɗoo, jooni non ɓunndu no ɗoo. Sa luwii ɗoo nokkuure nden ɗoo, a aawi, a ñeɗay ɗoo addaa, maa o canalisay ɗoo ndiyan ɗan addaa, ɗan yarnane. Hatman, ko ndiyan ɗan tigi tigi fayran ko visana. Ko honɗum waɗi si ko leydi yornoondi ken ndiyan alaa fes, a luwataano. Ɗoo fayre aqdu on ko yani ko e piiji ɗin ɗiɗino. No gasa si ko ndiyan ɗan tun kadi, leydi alawno ka aawee, naa ndiyan ɗan tun tun hatonjinɗaa e muɗum, naa ko yaraa ko lootoɗaa. Ko yarniraa ko aawuɗaa, ko bee heɓee ka aawee, si ko yarnaa ko aawaa ko. Maanaa ɗon aqdu on ko yani ko e kanji ɗiɗino. Hay si innaama innde leydi ndin, kono no anno si tawi ndiyan alaano kadi a yarnataa. Kono o wi'i kanko ndiyan ɗan ɗoo ko jokkiti, hatman ko kanji ɗiɗi woni ko faandaa ɗoo, ko leydi ndin e ndiyan ɗan. No sella. O wi'i no jeyaa e shartiiji kadi fahin luwugol ngol, wal qudratu ala taslimi, e taaganegol jonnugol ko luwaa kon, jonna ɗum luwuɗo on. Tawa luwinɗo on no mari feere wattugol ko luwaa kon piihun kun e sookeeje luwuɗo on. Ko ɗum, masalan, galle ɗe tawata laamu ngun no jaɓi ɗe, no sisiri ɗe, sellataa ka luwinaade goɗɗo. Galle ɗe tawata banndi hendike, raɗike joom wonɓe ton, ɓe yaltinii ɓe fes, hoɗii ton, sellataa ka ɓe luwina ɗe. Ko waɗi ɓe waawataa ƴettugo saabiije ɗen, ɓe jonna on tigi o naata. O addi misal ɗoo, o wi'i, "Fala tasihhu ijaratu al abiqi." Sellataa luwingol doguɗo, murtuɗo dogi fes. Abiq, ko yette soojo jooni, o murta e juuɗe joom jeyɓe ɓen, yette bari ɓen, o doga, o beroyo to, inna tawlan ɗo o, naa ko sikkuɗon ko. Min jooni ko mi général, no ari ɗo mi sokay on. Haray on ɗo luwataake. Wiyata jooni na jogii ɗo yette soojo, kono noon, he, on noon ko kanko woni général, kanko laami leydi ndin de. Jooni haray mi luwiima mo yo gollane lewru be adna lan huunde kaari. E, ɗa waawi mi jonnude mo? Yee, suusta. Ma on, o murtino mo yaari mo Sénégal to jooni. Konngol an hewtataa mo. Haray ko sama kala. Ko e hoore on ɗum ñaamata jawdi location makko on, ko luwinɗaa mo kon. Gasata. Wa sharidi ma foñumba. Sharid ko ko dogi, fayda wonti kulli buruure. Ngelooma no murta fes, doga wontoya beroyo, wonta ka buruure. Si haynike goɗɗo dogay haa ngala hela ngala ɓaƴƴa. Dagay kadi luwugol ɗum ɗon, yani puccu ma ngu murti fes, ma mbabba ma murti few. A waawata waɗɗaade. Si goɗɗo ƴawi, haɓɓi ƴawa e hoore muɗum, pinti pantanoto ɗum, gerto ɗum, haa liɓa on tigi, doga yaha few. Ɗum ko woni hara ko ɗaynugol on tigi. Dagaaki. Idan yo taw hara piihun luwaa kun kun, jeyɗo kun on no waawi jonnugol luwɗo kun on. O wi no jeyaa e shartiji ɗin, washtimalul ayni, e piihun kun moftugol alal manfaati, nafoore. Yo taw hara piihun luwaa kun kun, hikun waawi waɗude ko kun luwiraa kon fii mum. O wi, "Fala tasihhu ijaratu bahimatin zaminatin lil hamli." Dagaaki luwugol mummunte hun nawnukun nawnaare ronkere kun gaynata fes fii rondagol. Zamina. Zamin ko ko nawni nawnaare tiiɗunde, nawnaare juutunde. Lil hamli. Jooni, ngelooba mba, maa ɗum mbabba mba, maa puccu ngun, no nawni fayda wata immaade daro. No waali tun, no otta. Sellata luwugol ɗum ɗon fii dongal. Miɗo jogii ɗo donkun yaho, ko miɗo fala donkun naɓeteekun ɗo Kaabelen. Ah, miɗo jogii ɗo puccu, kono e ngu nawni no, ngu waali, kam fayda immagol ngu gaynata. Jooni ara mi luwinii ma. Gasata, parce que nafoore ngu wonda e nafoore ko mi faalaa huutorde ngu kon. Wala ardin, wonaa kadi luwugol leydi, dagataa ko luwugol leydi, la tumbitu li zar'i, tawa leydi ndin fuɗinta luwugol ndi fii remugol. Sellataa ka luwinaa goɗɗo leydi, ko o faalaa ko remugol, ndin leydi ɗon non fuɗinta fes. Huunde ko aawaa ɗon woo moƴƴataa hay fus. Dagaaki. Si tawii non, ndaaru o wii, ko la tumbitu li zar'i. Si tawii non, ko lil binaa'i, ma li jam'i al ashiya, fa yajuz. Si tawii leydi ndin ndi fuɗinta hay fus, ko boowal. No sella luwingol ngal ko fii darnoowo, ma addoowo ka hibba piiji, agrégat, ma janɗe, ma ɗum. Parce que leydi no waawi nafude ɗum ɗon. Kono si ko fii remugol, boowal ngal, ɗum ɗon ngal luwintaake fii remugol. Wa an takuna, no jeyaa e shartiji, wa an takuna al manfa'atu lil mu'ajjiri. Sharti kadi fii luwugol ngol yo taw hara nafoore nden, hara ko luwɗo on hendotoonde, luwinɗo on. Nafoore piihun luwinaa kun kun, yo taw hara nafoore nden ko hombo hendotoonde, ko kanko jeyɗo on, luwinɗo on. Aw ma'dhunan lahu fiha, maa hara ko newnanaaɗo e nden nafoore ɗon. Jooni no sella ka mi ƴet ndu suudu ɗo min na, ndu ɗo, luwindu. Ko heɓi ton o ƴetta watta ka dépense maɗa. Ɗon no sella. Jooni, na an jeyi, kono a newnanaama luwingol suudu ndun, ko yalti ton kon hendoɗaa. Jooni, ko musiɗɗo ma wonɗo Europe, o darni ga suudu, o inna jooni, ndaare so heɓi ton ko loosino, loosine ton haray ko heɓi ɗon, o on ɓeytira ka dépense ton. Ɗon no dagi. Maana, ko honɗum yalti ɗo? Ihtirazan, jooni si goɗɗo jattugol galle goɗɗo, haa gayna luwina ɗe. Hendo location o. Ɗo haray location o manfa on hendike mo, mo tawata na kañum luwini, na kañum haani luwinde. Ma jooni min mi luwina ɗo galle haa mi gayna, ara doola luuɓe ton ɓen yo ɓe jonne togu location o. O hendo kanko hara na min luwinɗo. Ɗum no dagata. Amma si ko min newni, min si o ari ɗo o jonnay mo location o, ko ɓiɗɗo am ma ko jaatigi an, ɗum hara ella men. O wi, "Wa tajuzu ijaratul ayni liman yaqumu maqamahu." Wa tajuzu, no dago kadi, ijaratul ayni, luwingol huunde nden, Liman yaqumu maqamahu, wonande on darotooɗo place makko. La bi akthara minhu dararan, wonaa ɓurɗo mo non lorra. Mi luwa jooni place e juuɗe ma. No sella on place ɗon, min kadi ka mi luwina mo goɗɗo goo, tawa ko waɗayɗo sifa ko mi waɗaynoo ɗon kon. Ka huutorgol, ka duncitorgol, o duncitortaa lorra place on ɓuri min ko mi duncitoraynoo kon. Ɗum ɗo ɓuri sellude konnguɗi ɗiɗi karamokooɓe ɓen. No woodi wiiɓe o woye, si a luwii place, an sellataa ka luwinaa mo. A luwii suudu e juuɗe goɗɗo, sellataa an ka luwinaa ɗum ɗon goɗɗo goo. Ko waɗi, jon suudu ɗum ko an annduno no gasa ko hooli maa kon, o hoolataa ko ɗum mo faalɗaa luwinde on. Ɓe wii kamɓe ɗon sellataa few. Allahumma sinaa hara yeetoɗaa mo, ha, miɗo luwi ndu suudu mooɗon, kono jooni mi faala min kadi luwinde ndu goɗɗo goo. Ɓe na aw, ella alaa. Jooni non, e ngol konngol ɗon, si o newni, a luwinii mo. No sella ka luwiniraa mo, ko ɓuri ɗuuɗude an ko wonɗaa e yoɓude ko, ko haalduɗaa e oya ko. No sella beru muuɗum, no sella gaani mum. Anen ɗon ko ijaara musta'anafa. E konngol aranol ngol, ngol wi'ɗen ngol naa be o lande, fes. No sella ka luwinaa goɗɗo goo hara o anndaa, jon suudu ndun hara anndaa fes. Kono charte yo taw an ko huutoranɗaa suudu ndun kon, e oo ɗoo ko huutorta kon ko gootum. Si tawii jooni a luwi place fii ka yeeyaa conci, no sella ka luwinoyaa on place goɗɗo goo yeeyoo conci, maa yeeyoo ñaameteeji, kono sellataa ka yeeyo, ka luwinoyaa ndun suudu ɗon waɗo, on place ɗon waɗoo atelier mécanique masalan. Maa tawa ko usine, ko bruit, ko watta gidi gidi, hara no gasa bonna e maadi ndin, maa bonna e peinture on, maa bonna. Yaa ko ɗum woni hara lorra, ko place on lorrotoo kon e juuɗe on ɗon, ka huutorgol no ɓuri an ko place on lorroraynoo kon, ko huutortaa kon. Ko ɗum hara dagataa ko. Laalla, aray, en faami ɗum ɗon ka. Dammugal ngal no juuti ɗo. Darɗen ɗo. Ɓe maana ko ɓuri sellude kon, ko wona e waɗeede kon, ko annduɗen ka men ɗo kon, buy no ƴetta ɗo place ji Madina. Yaha o yaha tawa fayda hoore ma nan kon, kon seɓitike. Yiida e goɗɗo en na, miɗo jogii ɗo place. Ko 1 million mi ɗumanto. Ngar fatir kankanɗa. Iyo, on mi, mahi mi yiya. Ɗo ma jono de. Mi sey miɗo ƴetti ɗon fii duuɓi 2. Ko mi woni ton ko lebbi 3. Kono mi taw, jooni mi faala yaade ka fulawa. Mo waawi o wowlana mo inna min ko mi ƴettirno ko 1 million. Kono non, si mi jonnete ko 1 million 500 mi jonnirte. Woni miɗo wakkili. O jonna. O yaara taw, ko non woni ɗo jooni? Ii. Ah, docteur ɓe jonni lan, kamɓe ɓe tawi ɓe hooti telimle taw. Ah, ko jelu ɓe jonniro? Ah, ko 1 million 500. Ah, bon, c'est bon. Sellatano ɗon kadi ka o wi'a, ɓay tun o haaldino, men haaldino jooni ko duuɓi 2. Ko 1 million, 1 million men haaldiri lewru ndu. Sellata ka ɓay mi jonniri o e 1 million 500, o ina jooni awa, ko min jonnoto. Jonno 1 million 500, puisque ko min ko galle an ni. Ɓay tun men haaldino nder duuɓi 2. Aqdu on ko nder mo duuɓi 2, e janngoyay wonde ijaara ko aqdun lazimu. Location ko haaldi fotti waɗɗinɗo, bi maana goɗɗo e maɓɓe waawataa firtude e hoore doole. Yiɗi añi. Si o firti, so ni si tawi ko yara o jeeja, si tawi dumunne on lannaali. Yandi haray jooni mi faala warre ni jooni, ɗaɓɓiro nokku goo, hay wuri mi muñanike on fii lewru maa lebbi 2. Kono so ino mi wonay ɗo haa dumunne on gasa alaa continue hay. Idan wa alayhi, ɓay tun mi ƴetti e juuɗe makko fii duuɓi 2, e ɗeɗi duuɓi 2 ɗon, manfa'a on ko min jeyi. Imma min tigi waɗa istifa, mi hendo, maa mi jonna goɗɗo goo man yastawfi. Ɗum haray ɗo hino no dagi waɗirgol non. Kono sharti on yo taw hara on ɗon mo mi addi, o lorrataa nokkuure nden ɓuri min ko mi lorrayno nokku, o huutortaa nokkuure nden ko tawata addanay nokkuure nden lorra ɓuri min ko mi huutorayno. Ɗum ko ça dépend e ko wona e gollitireede ton ko. So wonaa ɗum, haray oya no waawi firtude. Ad-dararu yuzal. Si tawi jooni min ko mi yettirno ɗon jooni ko yeeyugol alimentation. Kanko o ari ɗon, o waɗi ɗon atelier soudure ma mécanique. Ara o fayta taw. Ayi nebban, ayi pocco paccaare. Ɗon waawi ɗo firta few. C'est ad-dararu yuzal. La darara wala dirara. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en diina kan faama selluɗo, arsiken kadi gollitirgol. O jaɓanen ko golluɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Ɓeeɗo kolaaɗe ɗo ko naqlul bi'r wa ma'ul ardi o. Naam. Ɓeeɗo kolaaɗe ɗo. Tawa ko Ko ɗum, ko naqlul bi'ri e ma'ul ardi. Maana jooni wo no sella ka ara luwa koloyru ndun, hara ndiyan ɗan wonta jokkita. Kono na kañum tigi woni ko faanda. Bi maana jooni si a luwi wano galle, tande majje on no jokki. Garage on ko tawa no jokki. E piihoy piihoy goo ko tawata ɗum ɗon koko duncitorte e nder galle ɗen, ɗum ɗon jokkitay. Jooni so a luwi galle ɗen, tankiji wonɗi ka nder galle ɗen, si tankiji no waɗa dow, ka ndiyan ɗan yaha, e ɗuma, e ɗin ɗon piiji fof haray ko taba jokku ɗum. O wi ɗo kadi ko non, ko couleur non ɗa e luwde. Jooni non ndiyan mayru on naatori nder ton, ko naator ɗum. Kono wiɗen, ko kanjan tigi woni ko faanda. Parce que couleur ndu ɓeeɓundu fes, hara goɗɗo alaa haaju mum. Naam, ko noon kadi ndiyan nan ka leydi ɗa, so a luwi leydi ndin, aɗa tawi no leydi ndin, kono eno ndiyan caakunno ɗon ma, ɓunduno ɗon ma, ko wetta noon, haa ɗo bana aawgol ɗo banana e ɗuma e ɗiɗo, e ɗiɗo no moƴƴi ɗo haa luwa leydi ndin. Ndiyan ɗan jok naatora. Tawa no annda kono ko fay, ndiyan ɗan no jeyaa e sabu ko pooɗu ma kon fii luwugol leydi ndin. Naam. Ɗum ke waɗa ɗon noon so tawi wano luwugol si paɗum ɗo wano fulawaaji wano dunkiiji ma si paɗum piiji ɗo. Luwede haa gasa, o golla toon. Jooni noon aroya haa e nder golle makko ɗe o wiya dogal haali o change laawol ndiyan ɗan ka wonnoo ɗo. Position majjam o change o nattira nokku goo. Haray noon luwi ɗum on no mari haqqilgol yo artude ka duwaa ɗo. Sina ɗum haray o jooɗi ɗam. Ɗon si tawi, si on tigi canalise o ndiyan ɗan, o itti ɗan ka ɗan wonnoo ɗo, o naɓiri ɗan nokku goo. Tawi ko ɗon kanko nafata mo, lorrata woɓɓe goo wonɓe ley makko, senngo ley makko, o ya alaa haqqe sakkagol mo. Ko woni ñande aqdu on gasi wo, ko yo arti ɗan ka ɗan wonnoo ɗon, so jonnita mo leydi ndin. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, ɗum wano luugol ɗo place. Jooni luuɗo, Naam. Luugol ɗo kono place. Jooni luuɗo on faala e accitude. Tawi no waɗi yimɓe faala. Jooni o inna o yeeyay saabiwal ngal, e wonande hende ɗo, ɗo hasaabu kaari haala joom place on annda seeɗa ɗum ɗo. Honno, honno? Fama. Luugol ɗo place on, boutique ma magasin. Jooni luuɗo e juuɗe joom mum ko faala accitude place. Kono noon place on ɗo on ɗum no hicci jamaa ko faala. Jooni o inna hende to ɗo o yoɓinee ko huunde kaari, so jonna mo saabi, hara jooni ɗum place on tigi annda so e ɗum ɗon. Jooni hara ko ɓe haɓno ɗo lanni. Ka lannaani. Hara lanni, parce que hara duwaaka joom ɗaɓɓe ko huunde. Ah, si tawi woni o joganaaki kanko e jeyɗo place on. Naam. Ko ɓe haldunoo kon lanni. Naam. O mara haqqe ɗon hannde kadi. Ko yo jooni to o yaha saabi on, ko kanko anndi hombo luwinta. Jooni haray si tawi fii yimɓe goo no raŋi, e yimɓe no ɗuuɗi, place on no hitti. Ɗo ko haani ko, si mo faala wallugol goɗɗo, on o favorisa on ɗon, ko haani kon, ko yo waɗan mo fii Allah. Kono noon jooni, si tawi yani joom muɗum no wi jooni awa ndaaranan goɗɗo goo ko wonananmi ɗo. Jooni an, a wi a accitay place o. Jooni haray ɗaɓɓanan goɗɗo. No kanko wi mo ɗaɓɓanan goɗɗo, mo waawi yoɓinde. Ɗon, so tawi buy no faala, mo waawi de, ɗo joom mum no inni mi ɗaɓɓan mo goɗɗo, kono noon, ɗo mo mi jonnata o, ɗo on tigi adday huunde kaari. Kono si joom muɗum nelaama fes, ko ala ayi asasi haray ko e hoore honɗum woni ittinde yimɓe. Ala, asasan ko yo ƴetti saabe ko jonnita joom mum. Arɗo o ina min place on mi jonnita e mo woni. Haray on yahe yiidon e joom mum. Kono si joom makko noon inni waɗi mo taklif, ma waɗi mo tawkil, yo ɗaɓɓan mo, ɗum haray ko min ni ko. No dago.